Kamɓe laamu. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين، kono ɓe آمنوا gondin, لا تتخذوا اليهود، wata on jogito alyahuda ɓe, والنصارى, e nasara ko ɓen, أولياء, weldiɓe. Ɗo hina ɓari ndagol hay fus. O tappi ɓe net, o woli inde maɓɓe. Onon wi'uɓe ko julɓe ɓen, gondinɓe Allah ɓen, ta on jogito alyahuda ɓen e annasara ɓen jaatigi. Alyahuda yagal ko diina, na leñol. Ko kala jogitiiɓe diina Yahud, ma kala jogitiiɓe diina Nasara, Allah wi ta on jogito ɓen jaatigi, wona ɓe jaatigi mo few. Hay so ɓe faamini, awa diina fof gootum, a ko woni na goonga ma. بعضهم, yoga e maɓɓe ɗo أولياء بعض. Yoga e maɓɓe no weldidi e yoga. Si hewti haɓgol l'islam ɓe fof ɓe jogondira ɓe haɓa l'islam o. ومن يتولهم, kala welduɗo e maɓɓe, منكم, e mon onon jooɗiɗon, فإنه, haray on, منهم, koye maɓɓe o jeya. Ɗum ɗo itti ya noon wata huwondire e maɓɓe, ta ɓe yeeye yeeyaaɓe. Ta ɓe soodan ka maɓɓe, ma ta ɓe soodu ka ma, ma tan golloni golleeji aduna. Kono wata jogito ɓe yiɓɓe, holla Allah ka ɓernde ma ɓe no ɓuran ma julɓe ɓe. No bus hannde, si wolaama américain ko ɓe manti, si wolaama julɓe ɓe na koye arabu e naafiji ko waɗi ni en. Ko sabota julɓe ɓen, ɓe manta américain. Eh? Tawa ko woni wo, ɓeeɗa no ɓurani ɓe julɓe ɓen. Sa wan naɓu toon hoore ma few. Sa yiɗu keefeero ka ɓernde ma, haa woɓɓe no sansude e inɗe mum ɗe mawɓe mum sembiɗɓe ɗum, jammito innde keefeero nden ɗo lutta hoore mum few. Tawa jooni hay wowloyɗa innde makko, sa wowlaali nden innde keefeero ɗum, anndataake ko kaari joni. إن الله, Allah ɗo, لا يهدي, o fewnta, القوم الظالمين, yimɓe tooñoɓe. Allah subhanahu wa ta'ala wi ko hombo weldata e naafiq, hombo weldata e kaafir. O holli en ko naafiqiijo tun yi'ata no doga ka kaafiri ɓen, holla kañum si wondaali e ɓe haaju mum feewata. Ɗum ɗo haɗi en développement bus. Lamɓe men ɓen sikkude si porto wondaaka haray aduna o boni. Tawa noon ɓen ko ɓe jontaɓe kon fof ko ñamaale riba. Tawi ɓe no ina ɗo lagine no ñawli 1000 milliards de dollars. Honto ɗi woni arde la? Honto ɗi naati lagine? Eh? Nga milliard de dollars. Ɓe ɗigi ɓe ñawli ɓe ɗo mbuuɗi. Ko arata ɓe yoɓaali ɓe watte double majji. Ko arata ɓe yoɓaali watte double majji. Ko noon ko riba. FMI, Banque Mondiale, fof ko hoore riba joni. Ko jawle alyahudu joɗɗina toon. Ɗum no addande ɓe riba, ɓe ala e gollude, ɓe jooɗo, ɓe ñaama. Allah subhanahu wa ta'ala wi, "فترى", hiɗa yi'a, "الذين", ɓen, "في قلوبهم", ɗon ka ɓerɗe mum, "مرض", nawnaare, ayi, naafiki ɓen. "يسارعون", kamɓe ɓe aɗondira, "فيهم", e ɓe alyahuda ɓe nasara. "يقولون", hara ɓe wi'a, "نخشى", menen meɗen huli, "أن تصيبنا", nde heɓata men, "دائرة", ɗi tampereeji yiilotooɗi. Sa wondaali ɓe portooɓe, ton joto, a waɗay ni e ni. Eh? Allah subhanahu wa ta'ala jaabi, "فعسى الله", no gasa Allah, "أن يأتي", ka wadda, "بالفتح", uddital. So muññinoke jooni, o woni e hoore ko laaɓi ko. O woni ka Allah subhanahu wa ta'ala wi ɗon, Allah no waawi on addande uddital. "أو أمر", ma o adda yamiroore, "من عنده", imminde ka makko. "فيصبحوا", on say ɓen naafiki ɓe wattina weldoynooɓe alyahuda e nasara ɓen, ɓe wattina "على ما أسروا", e ko ɓe suuɗunoo kon, "في أنفسهم", ka wonkiiji maɓɓe, "نادمين", niisuɓe. Ɓe niisa ko ɓe marnoo ka wonkiiji maɓɓe, tawi hari ko naafiki, wana ko ɓee ɗo alyahuda ɓe nasara ɓurani ɓe julɓe ɓen. Si tawi noon affaire maɓɓe on feeñi, hari julɓe ɓen no sikkude kamɓe ɓe woni naafiki, hara julɓe ɓen no sikkude ɓe koye ka julɓe jeya. Ko tuma golle maɓɓe ɗen feeñi, wo tawe jaka hi ko innde nden tun woni julɗo. "ويقول", on say wi'a, "الذين", ɓen, "آمنوا", gondinɓe. "أهؤلاء", ɓen na e ko ɓee ɗo non. "الذين", woni ɓen, "أقسموا بالله", wondiraynooɓe Allah, "جهد أيمانهم", hattirde wondooje maɓɓe. "إنهم", ɓe wi'a kamɓe, "لمعكم", ɓe wondi e mon julɓe ɓen. Ko ɓee non woni jaka ɓe woni yahude non ka efira ɓen kadi waɗa ɗum. Ko ɗum wiyetee naafiq, ko zul wajhayni. Si ari ka julɓe ɓen no mari yeeso ka yiidira e maɓɓe. Faamina ko julɗo tigi. Si a yii ɗum hakkunde efira ɓen sikka ko keefeero pir. Ɗum wiyetee naafiq. Ɓe wi'a "حبطت أعمالهم", bonii golleeji ɓee ɗo ɗin, "فأصبحوا", ɓe wattini, "خاسرين", yimɓe perduɓe. Ɓaawo subhanahu wa ta'ala, "يا أيها الذين", kono ɓe amru gollin. "من يرتد", kala on murtuɗo, "منكم", e mo, "عن دينه", o yi'i diina makko kan, hooti e keeferaaku. "فسوف", no gasa, "يأتي الله بقوم", ka Allah adda yimɓe, "يحبهم", tawa mo yiɗi ɓen, "ويحبونه", ɓe yiɗi mo. Si Allah faaminiima diina ko ya daro dey, wakkiloɗaa moƴƴi. Allah wi, si a daraaki wakkiloɗaa, wonɗaa ko Allah wi ɗon. Mo ayi go e addude woɓɓe goo, o pottina am few. O adda worɓe goo, hara himo yiɗi ɓen, kamɓe kadi hiɓe yiɗi Allah. Parce que goɗɗo ko so yiɗi Allah, Allah yiɗi mo, on say ko darani diina o marsay. ko giggol Allah ngol adii. Neɗɗo yo rewir Allah giggol taw yiɗa mo haa ɓurana mo kala huunde. Seede ɗa yiɗani, yiɗi Allah ɓurani mo, ɓuran ma kala huunde, tawa ko ko wii kon, ko ɗum hikkinɗa yeeso. Adillatin, hara ko yimɓe newiiɓe, alal mu'minina, e gonɗinɓe ɓen. Hara si a yii julɓe ɓen, si ɓe gollondirde e gonɗinɗo Allah, a innay ko ɓe ɓuri newaade aduna o. A'izzatin, ko ɓe sattuɓe, alal kafirina, dow heeferaaɓe. Ɗum ɗo woni jikku julɗo. Julɗo so hollay satteende fii e mettere fii, yo taw ko keefeero. Na hakkunde makko e julɓe ɗimmooɓe makko ɓen. Julɓe ɗimmooɓe makko ɓen ko yo wonu newiiɗo. Ko noon kadi o sifori ɓe ka suuratu Fati to kañum kadi. O wi ko ashidda'u alal kuffar, ruhama'u baynahum. Ɓe wonay ko ɓe sattuɓe hoore heeferaaɓe, kono ɓe yurmondira hakkundeeji maɓɓe. Yujahidun, eɓe waɗa jihaade fi sabilillahi, fi laawol Allah ngol. Maanaa ɓe jooɗataako tun ɓe ɗi ko ɓe julɓe. Ina woodi ɓe faamaali diina kan, ɓe ronka no ɓen faamira. Ɓe wakkiloto ɓe waɗa jihaadi fii diina Allah kan no ɓaara yeeso. Wala yakhafuna, ɓe hulataa, lawmata la'imin, feloore feloowo. Ɗum ɗo woni neɗɗo julɗo. Ko Allah wii ko ya waɗu, a waɗay. Hay si annan ko feliima haajaaka. Kono si a wii an ka a gollude, fuɗɗike golle diina, a felaama tun, a accitii, haray no manki taw. Ɓe taw noon Nelaaɗo e sahaabaaɓe ɓen felano tun, ɓe acciti diina kan heɓtaano ɗo. Kono ɓe wakkili, ɓe wi'a feetuɓe, ɓe wi'a ndureeɓe, ɓe wi'a mbileeɓe, ɓe wi'a fenooɓe, ɓe wi'a kulla shay. Kono ɓay ɓe anndi ko goonga ɓe jogii, ɓe wakkili, ɓe muññii ɗon, haa Allah foolini ɓe. Ɓe haajanoo kay ko yimɓe felata ɓe. Sa faalaama an ka joga diina kelɗuka, na yahulu ko yimɓe felay ma, fii ɗa golliri ko Nelaaɗo addi, maa hiɗa golliri ko Allah subhanahu wa ta'ala yewtita Qur'an. Fii kamɓe ɓe anndaa ɗum, hulaa ko ɓe felay ma ko. Zalika, ɗum, fadlullahi, ko ɓural Allah non. Yu'ti, Allah no okka ngal, man yasha'u, mo haaji. Wonugol e nde darnde ɗo, wona newiiɗo e julɓe ɓe, wona sattuɗo e heeferaaɓe ɓen, no waɗa jihaadi fi laawol Allah ngol, tawa haajaaka ko goɗɗo felata ɗum e ko Allah yamiri ɗum kon. Allah wi ɗum ko ɓural de, naa mo kala waawi hewtude ɗon. Wallahu, Allah, wasi'un, ko yaajuɗo dokkal, alimun, fannduɗo. Innama waliyukum, annde weldiiɓe mon ɓen, ɓaawo nde o haɗi on weldude alyahuuda e nasaara, jooni mo yeetaade en kon ɓe haanɗen weldude. O wi, innama waliyukum Allah, annde giɗo mooɗon on ko Allah, wa rasuluhu, e Nelaaɗo makko on, walladina, e ɓen, amanu, gonɗinɓe. Gonɗinɓe ɓen kadi ko alladina yuqimuna as-salaa, ko ɓe ɓe no daranoo julɗe ɗen. Na wi'uɗo ko gonɗinɗo mo juulataa. Ko ɓen juulooɓe, wa yu'tuna zakata, ɓe itta zakka, won kamɓe raki'un, ɓe ruƴƴa, maanaa hiɓe yankinani Allah, ko ɗum woni raki'un an ɗo, hiɓe yankinani Allah subhanahu wa ta'ala. Ɓe wi Allah waɗi ɗo weldeteeɓe ɓen ko buy, kono o waɗi damir on gooto. O innama waliyukum, o innaali innama awliya'ukum Allahu wa rasuluhu walladina amanu. Pourtant ko ɓe buy. O fuɗɗori o waɗi gooto. Fii honɗum? Parce que weldugol e Nelaaɗo ngol e weldugol e gonɗinɓe Allah ɓen ko jokkuɗum weldugol e Allah ngol. Ko ɗum woni lasili on. Ɗum ɗa fof ko calɗi. Ko si a weldi e Allah, weldaano e Nelaaɗo makko on. Si a weldi e Nelaaɗo makko on, sabu ko welda e Nelaaɗo makko on, yiɗɗa Nelaaɗo makko on, ko yiɗira sabu ɗum gonɗinɓe ɓen. Donc ɗum ɗa pooɗata e ɗum ɗa, ɗum ɗa kadi pooɗa e ɗum ɗa. Innama waliyukumullah. Annde waliyuujo mooɗon on, giɗo mooɗon on, weldeteeɗo mooɗon on ko Allah ko adii kon fof. Wa rasuluhu, e Nelaaɗo makko, walladina amanu. Alladina yuqimuna salata, ɓen ɓe no daranoo julɗe ɗe, wa yu'tuna zakata, ɓe itta zakka jawle maɓɓe ɗen, wa hum, tawa kamɓe, raki'una, ɓe yankinani Allah subhanahu wa ta'ala. Man yatawalla, kala on welduɗo e Allah, Allah yoni mo giɗo, wa rasulahu, e Nelaaɗo makko on, walladina amanu, e ɓen gonɗinɓe Allah, o ɗaɓɓaali weldigal e keefeero goɗɗo goo, fa inna hizballah, annde fedde Allah nden, humul ghalibuna, ko ɓe woni foolooɓe ɓen. Ɓe ɗuuɗi o, ɓe fanɗi o, kamɓe foolata. Ɓe foolay ka hujja, ɓe foolay ka kaafa, ɓe foolay ka konnguɗi. Ya ayyuha alladina, kono ɓe amanu gonɗinɓe, la tattakhidu, wata on jogito, alladina, ɓe yimɓe, ittakhadu dinakum, jogitiiɓe diina mon kan, huzuwan, jalnori, wa la'iban, e fijindaaru, min alladina, immorde ɓe, utul kitaaba, okkanooɓe defte, ko atti on yahuudu e nasaara, min qablikum, ko atti on, wal kuffaara, kañum e heeferaaɓe ɓen fof, kala façon keeferaaɓe, hay si na yahuudu e nasaara, taw jogito ɓen fof, mbiya yiɗɓe. To Allah hawti kala kaafir, wi an julɗo, wata jogito ɓen jaatigi ɗum. Wattaqullaha, hule Allah, in kuntum, so laatike, mu'minina, kon gonɗin. Wa idha nadaytum, so noddini, ila salati, faade e julde nde, ittakhaduha, ɓe jogito noddinaandu ndun, huzuwan, jalnori, wa la'iban, e fijindaaru. Ɓe nani hayya ala salah, hayya ala falah, Allah no nodde ka juulirɗe, ɓe sabota ɗum, ɓe jalkita. Zalika, ko waɗi ɗum, bi annahum, sabu kamɓe, qawmun, ko ɓe yimɓe, la ya'qiluna, ɓe haqqilta. Jooni noon aɗa hay sukaaɓe julɓe no jembina salli jala sabata. Aɗa ko wiɓe ko julɓe. Te wonno diina alaa ka ɓerɗe. Mawɓe maɓɓe en inni ɓe inɗe julɓe, julɗo, kono diina l'islam fus alaa ka ɓerɗe. Sina ɗum, goɗɗo rewataano e takko juulirde nana hayya ala sala, hayya ala fala. O feƴƴa ɗon harana o juuloowo, harana e juulirde wonde goo kadi o suti. O wi qul wi'u ya ahlal kitab, hey ko onon yo okkaaɓe defte, ahlul islam, maana ko onon yo alhuuda e nasara, hal tanqimuna minna, est-ce que hiɗon añiri men menen julɓe ɓe? Illa si wona an amanna billahi, fii meɗen gonɗini Allah gooto. Yani on añiraali men, menen julɓe ɓen, sina ɓay menen ko Allah gooto men woni rewde. Men alaa rewdude Allah e goɗɗo wano onon rewirton Allah e Isa non, ma Allah e Uzayr. Wa ma unzila ilayna, e tawde kadi menen meɗen gonɗini nde deftere jippinaande amen Alqur'anul Karim. Wa ma unzila min qablu, menen meɗen gonɗini ɗen defte jippinooɗe ado Qur'aana kadi, Tawrata e Linjiila. Wa anna aktharakum, e tawde kadi ɓurɓe ɗuuɗde e mon, fasiquna, ko yimɓe yaltuɓe e ɗoftaare. Julɓe ɓen noon weldataa e yaltuɓe e ɗoftaare, ko ɗum ɗo tun añirɗon ɓe. Tawi hannde ɓe ƴetti matteeji maɓɓe fof, ɓe jokki julɓe ɓen, ɓe bombarda. Ina ɗo wonde julɓe ɓen no jattoyɓe jawdi. Ina ɗo wonde julɓe ɓen no jattoyɓe leydi. Ina ɗo wonde julɓe ɓen no waɗi ɓe fus. Ko ɓay tun ɓe tawi julɓe ɓen jaɓaali jokkude laayi maɓɓe ngi. Julɓe ɓen ko Allah gooto woni rewde, alaa mo shirkande. Hein? Julɓe ɓen kañum no gonɗini Allah, gonɗini defte ɗe jippinɗen fof. E tawde kamɓe ko ɓe yimɓe faasiki, diina maɓɓe boni, ɓe faala kadi aduna o fof diina mum boni. Waddu law kafaru kama, waddu law takfuruna kama kafaru. Ɗum Allah ɓe yeli, ko ɓe waɗi ɗum ko on fof on woni yeddooɓe Allah, wano ɓe yeddiri Allah non. Hara si Allah woltaake hoore leydi ndi ko keeferaaku ɗum, ko ɗum waɗi si ɓe waɗde ɗi hareeji maɓɓe. Qul wi'u, hal unabbi'ukum, yalli on accay mi yeeto on, bi sharrin, ko ɓuri bonde, min zalika, ko on ɗon e waɗde ko, masubatan, njoddi, indallahi, ka Allah. On accata mi yeeto on ko ɓuri bonde e njoddi, on bo ɓuri bonde njoddi ka Allah. Man la'anahu Allahu, ko on mo Allah huɗi. Wa ghadiba alayhi, o tikki e makko. Ɗum ɗo fof noon rewi alyahuud. Allah huɗi ɓe, Allah tikki e dow maɓɓe. Wa ja'ala minhum, o waɗi e maɓɓe al-qiradata, baaɗi, wal khanazira, e koseeji, wa abada taghuta, ɓe rewi kadi sanam. Ɓe ɓuri bonde ka Allah. Ɗum ɗo fof Allah rewi, waɗi alyahuud. Allah wayli nanngunooɓe liƴƴi mi ase, ɓe wayli ɓe baaɗi e koseeji. Ɓe rewi kadi sanamu, ɓe acci Allah subhanahu wa ta'ala. Ulaika, ko ɓe, sharrun, ɓuri bonde, makana, nokku, wa adallu, ko ɓe ɓuri majjude, an sawa'i sabili, laawol feewngol ngol. Wa iza ja'ukum, si ɓe ari noon ka mon onon julɓe ɓen, qalu, ɓe wi'a, amanna, men gonɗini. Ɓe de ko yimɓe hula reeduɓe, si ɓe ari ka julɓe, na en fof ko en gonɗinɓe, en fof ko Allah gooto reweten, ɓe faamina ko on fof ko gootum jokkuɗo. Wa qad dakhalu, hara noon ɓe naati ndi ɗon, bil kufri, e keeferaaku. Ko ɓe wolda ɗum ɗon, ɓe naati ɗo e keeferaaku. Won kamɓe kadi qad kharaju, ɓe yaltidu kadi e keeferaaku mum, ɓe gonɗina few. Ko ɓe ari ka mon, ɓe naati ɗo e keeferaaku. Ko ɓe yalti ka mon, ɓe yaltidu kadi e keeferaaku ngun, ɓe gonɗinaali few. Wallahu, Allah, a'lamu, kanko ɓuri annde, bima kanu, ko ɓe laati, yaktumuna, ɓe suuɗa. Wa tara, hiɗa yi'a sa, kasiran, ko ɗuuɗi, minhum, e maɓɓe, kamɓe alyahuud, nasara, yusari'una, hiɓe adondira, fil ismi, e junubuuji, wal udwani, e jaggitugol tooña yimɓe, pewa e hoore maɓɓe, wa aklihimu suhta, e ñaamugol maɓɓe jawle harmuɗe. Kamɓe ko ɗo woni ko ɓe watta tiro. Ɗii ɗo piiji, ko ɗo ɓe wuuri e mum hannde. Kala ka bakkaatu waɗetee, kamɓe woni neene baaba. Kala ka goɗɗo tooñetee, hiɓe nder ton. Kala ka jawdi harmundi ñaametee, ɗon kadi ko ɓe yeeso e ɓaawo. Labisa, boni, ma kanu, ko ɓe laati, ya'maluna, ɓe golla. Lawla yanhahum, ko hanno haɗa ɓe, ar-rabbaniyun, yimɓe maɓɓe gonɗinɓe ɓen, yimɓe maɓɓe diina ɓen. Kay, Allah yiltiti e karamokooɓe ɓen. E tuugorde yimɓe ɓen fof taw ko hanno karamokooɓe ɓen daroo haɗa. Ko ɗum waɗi ganndo, haray mo mari gollal moolanaangal, so woni hakkunde ɓe jannga. Hanno jannguɓe maɓɓe ɓen, hanno lawla yanhahum, ko hanno haɗa ɓe ar-rabbaniyun. Ko ɗum woni yimɓe maɓɓe rewooɓe Allah ɓen. Wal ahbaaru, e yimɓe maɓɓe ganndirɓe ɓen. An qawlihimul isma, ga e wowlugol maɓɓe ɗii ɗoo bakkaatuuji, wa aklihimu suhta, e ñaamugol maɓɓe ɗe jawle harmuɗe. Hanno karamokooɓe maɓɓe yeetooɓe, waajooɓe haɗa ɓe. Waɗi karamokooɓe ɓen, hana jooɗaade daroo, yi'a boneeji ɗin ɓe ronka ɗi haɗude. Ɓe yi'a moƴƴereeji ɗin no accaa ɓe ronka ɗi yamirde. Labisa, boni, ma kanu, ko ɓen laati, yasna'una, ɓe golla. Wa qalatil yahud, al yahuda ɓe wi'i, yadullahi maghlula, wo junngo Allah ngon ko kolmbaango. Maana ko ɓe faandi ɗon wo Allah ko guddo okkata. Kamɓe tun suusi wolde ɗii ɗoo konnguɗi. Allah wi'i, ghullat, kolmbaama, aydihim, juuɗe maɓɓe ɗen. Wa lu'inu, ɓe huɗaama, ɓe wattanaama ɗon, bima qalu, sabu ko ɓe wowli ɗii konnguɗi ɗoo kon. Bal, ko woni, yadahu, juuɗe makko ɗen, mabsuutataani, ko fontiiɗe, yunfiqu, himo nafka, kayfa yasha'u, no yiɗiri woo. Ko ko wona saakeede noon ɗo fof e neemaaji ko kanko Allah woni ƴuurinande ɗum ɗo yimɓe ɓen. Ko ɗo woni dokko on. Donc Allah subhanahu wa taala tabintinani hoore makko juuɗe, en ko noon wiireten, en sansata, en waylata, en fiɓataako kadi juuɗe makko no e juukoye men, enen tagaaɓe. En nanndinta ɗum few e ko tagi kon, kono noon kadi en riiwata ko bakindiri e makko kon. Kala ko tabintani hoore makko, ko en tabintinan mo. E hoore no tabintiniri noon. Kala ko Nelaaɗo on tabintani mo, ko en tabintinan mo. Nayigol ɗo yadahu bawɗe makko ɗen. Mo wano kanko kadi ko bawɗe o yewtira goɗɗum goo. Mo ono si ko bawɗe, o yewtira goɗɗum goo. Sabu ka Arabu yadu ko junngo. O wi bal ko woni yadahu juuɗe makko ɗen, mabsuutataani ko fontiiɗe ɗiɗi, yunfiqu kayfa yasha. Emo nafqira no yiɗiri, wan noon ko jogii kon naa ko lannata. Hein? Ko jogii kon o waasetaake, o nafqiray no faalira. Wala yazidanna no fay ɓeyde kasiran ko ɗuuɗi minhu e maɓɓe, ma unzila ilayka, ko ko jippinaa e ma. Wala yazidanna ma ɓeydu kasiran ko ɗuuɗi minhu e maɓɓe, ma unzila ilayka, ɗum ko jippinaa e ma, min rabbika, immorde ka joom ma. O waɗirta ɗum tughyanan ko bewra, kufra e keeferaaku. Wa alqayna, min weddi, baynahum, hakkunde maɓɓe, al adawata, ngayngu. Allah no wi kamɓe toon kadi ɓe hawrataa koreeji maɓɓe. Allah no bugi ngayngu hakkunde maɓɓe, wal bagda e tikkere, ila yawmil qiyamati, haa ñande darngal dari. Kullama awqadu naran, tuma wonde ɓe huɓɓi yiite, kamɓe alyahud, lil harbi, fi waɗugol hare, atfa'aha Allahu, Allah ñifay nge, Allah ɗannay nge. Sago maɓɓe haray no aduna mullitiino. Kono ka ɓe memmini haa yiite huɓɓi woo, Allah iwray nokku goo kadi ɗannina. Wa yas'awna, ɓe yaafil ardi ka leydi, fasadan e bonnere. Wallahu, Allah, la yuhibbul mufsidina, o yiɗaa yimɓe bonnooɓe ɓen.